Voilà, Wamben Sivrenini, assistance humanitaire d'urgence. Comme vous le constatez, c'est la nuit, il est 21h comme ça, et nous sommes à Kouroula. Nos familles ont eu une série de filles, Nénirabe Mengo, Arbetaki, Kouroula, et la coupe de Guédal de Mapé. Non, type de Kotaka Behi Alibekon, et Nibiwatado, tant que Behi Talibek, Arabi Sudi Maïden, et Di Ugolo, Koli Yamata, Yarata, tant que Behi Alibek. Ce qu'on dit en français, grève de la faim. L'équipe assistance humanitaire d'urgence, si on va vraiment la pousser à rompre cela, vraiment parce que ensemble on va se donner les mains. Donc directement nous allons partir ensemble. Parce que pendant le Rwanda, c'est ici qu'elle passe la nuit, c'est ici qu'elle passe la journée. On va essayer de voir si elle est là. Darren, ça y est, ouais, ouais, elle est quand même bien affaire. Donc, comme je viens de le dire, on y est donc c'est derrière les concessions. Kabao, Kudi, Kabao, Kou, Odowen, Kabewali. Hire Jambiro, Nalaga, Andekadi, Kodomen Tayon, Kodo, one, Andekadi. Eh? Ahum Peter don't be the Mombe. Tony, I tell him on the Jagio, Ime. Yapon, already. Voilà, Ime. Very doucement. On a two days, no one. Menel Fala, Saguame. I stay to hand it. In a law, Yading, the Sud, Wallon, Nabi. Indika one don't do, or one night secretary on Hiwaki. The Sarah now will want them. And they also in Hande. Also, Yali. Kohonu Falo Yamu the town. On here, and one that I had no one. You only come Fala. What a long minute I go put the water. I come in at the local. When you open that, I will be at God. But Nanny, when you that's Johnny, nothing at all, jockey to the Nanny. What was unlike what I the judge of Nanny? Nanny, then who said, on Salaka. Eh, I no such no Nanny. Sagame, or nothing to know for Pandio, eh? Okuni, no. Gatoseda, the pomme de terre, not for the night. But on your Yaretella guy. Very good Fala, Yareto Sedan. I don't put that. Fala, you can order one. You take the different. Oh, Yareno. Yareno, Punta. Yare has time for God to go. That's like go walk on the water, eh? Yare said that. Yare, Bismillah. Voilà. Yare kan said. Voilà. Nani? Yalla la Punjabi, inshallah. Wawa hivi parce que faut que nous murambe. Ene ke moja fondo walita de nini biro. Do pomme de terre, ino do te won. Nyame do. Nyamo ha haron tef, Waddo nyama e wakkilo, wonti hebi sonja o, wonti hebi ande sokola o, wonti hebi sokola. Wonti wakkilo to nyama hana lettani wonti. Voilà. Kala andudo bedo, ma kala andudo gedal be bedo be Madinatu et Laminatu. Aray ko bembe on dakutude, aray ensemble on va l'aider. Oui, heureusement aujourd'hui, ce soir, il y a aussi le Yamado, il est 21h comme ça, 22h moins. Il y a de la fin, comme il faut qu'il s'y donc, alhamdulillah, Rabbil Alamin, avec Yabi Nafagol. Regardez, c'est le cas. Beaucoup de. On a
non so no hani yarde oɗo jemma ɗo o mari ɗo gaka fore ga ay ko ɗiɗi ne suudu oɗo wona ha bimbi maren oɗo ha bimbi fof ko no ngaɗuɗa ɗo c'est la première étape ay siɓe gaynina faade ɗo daare si tawi en yaada e maɓɓe ka suudu hara gaccani ɓe ɗo ɓe wala ka yaasi ɗo nden ɗo ko ndungu mbiyan no arde niwre no woodi kadi woni ɗo piihoye no wawi arde tawaɓe ɗo ɓulɗoy jaahe golle ko nanta suka muɗum aray ɗum fof ko risque non donc pratiquement aray daare so tawi ɓe gayni nafaade ɗo tawtude e maɓɓe on mbawi essayer de voir c'est notre maman de Dongora Dongora daaren so yaade e maɓɓe toon ɓe waala toon ha bimbi jokkitoɗen recherche ɗin fi ko fewti gueɗal maɓɓe donc continue à manger voilà jokkito nani ɓeydi ɓeyte koye voilà Allahumma amina Allahumma amina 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 joni hino ɗon ndiyam on so yara vede se alo yoni joni noon komin faala koye mooɓu ɗum ɗo se ƴetti ɗum ɗo koko weƴƴituɗon ɗo ko arotoɗon ɗo kon yaaden e mum neniraɓe amen go Dongora ɗo waalen ton ha bimbi nani e weeti bimbi jokkitoɗen kadi recherche ji ma ko eɓɓude ko fokkintinɗen ko nani fi ko fewti dargol sen hiida e hiitida e ɓe bandiraɓe amen nani lami nafte madina d' accord joni waɗen ngani ɗon toppare mon tew wattinoɗe yaay nani watter ça ayi ko ɗo ɓe walata ko ɗo ɓe weƴƴiti ayi ko wosa ko ɗo tawnuɗen ɗo hanki ɓe jooɗi e muɗum dewudere ɗo ɓe weƴƴitata jemma fi ka ɓe waalo donc c'est vraiment fatidique no yurmi ha feƴƴiti tout ça aray no faami ɗon ni mene nene meɗen en yarde sen ko Dongora hande ne va pas passer la nuit dehors hande ɓe waltaka yaasi ɗo Allah noon ɗon jaaɓi yaade e maɓɓe e honnen ɓe ɗon e galle ɓe wontita ɗon e neniraɓe men go kadi ha muraji ɗi newo ɓuri ni ara inchallah c'est ce qu'on va faire merci beaucoup à tous ceux qui nous ont suivi e tambitiɓe men ɓen fof compatisiɓe ɓen fof ko fewti o situation ɓe neniraɓe meɗen ɗo ara inchallah noon no newni no newori wo woni janggo ne faɓɓi janggo no yiddiɗo e gueɗal maɓɓe wo wona e gomputuɗen jama o ara eɗen toɗi faabo jama o wali to en ɗino ɓe hicciraɓe ɓe maɓɓe ɓen ɓen ɗon ɗiɗo ara ɓe weltani ko jarni o